culturel islamique à Shamsul Huda no min puddorto ko Ouran ndax ko ɗum min dañi donc min nodda Ousmane Boun Salah uddita ɗum e Ouran so gayni min ƴeewa mo ganduɗa kañum saɗa naata e galle a rewete damal woni chef de village o Bocar Baba Ly o bismo hoɓɓe ɓe après min totta professeur inchallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم صدق الله العظيم a jarama Ballo ko wiyete ko oɗo Amadou Dahar Ly waɗi représenté chef de village o woni Bocar Baba Ly o haala o bismo hoɓɓe ɓe. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والتكريم وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بندرابي كلام الأدلهن أمي بأن بسم الله من إند ceerno molle wuro ngo Seydou Raïs wona ƴaani joom wuro wuro ngo ceerno Bocar Racine Ly walla mbiya ceerno molle Bocar Baba Ly o kaldo e mon ɗo ko ɓii ko lomtiɗo koye dan e lomto makko ha ɗo ko ɗemal makko bismu ɗo koye bismago makko ko adi pop min mbi on bisimilla moon onon bandiraɓe arɗiɓe pop e dental biyetegal Shamsul Huda bismu moon e nder Thilogne bismu moon e kala ko takki Thilogne e ko taari e Thilogne pop no fotiri o kiiɗe hannde ko kihiɗe bellamma ko kiiɗe yettude Allah kihiɗe haajuni julde annabi sallllahu alayhi wa sallam kala garnoɗo noon min mbiɗum bisimilla muɗum e wuro ngo bisimu haajuni kadi ɗo e nokku kadi e ceerno molle e Bocar Racine Ly hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. gooto e mon fof he indi muɗum e yettode muɗum on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en calmini khalifaɓe wonɓe ngal ɗo dental fof, khalifaɓe Thilogne e ceerno Amadou Tahar kalɗo joni e indi ceerno molle e khalifa men imam men jooɗi ɗo ceerno Oumar Ly kañumen fof calminama juurama e dendagal khalifaɓe wonɓe salo o kañumen fof calminama juurama. enen tengtina salminagu he jetto wonan ɓi waɗɓe sababu nde ɗo jonde ndendin men hen
jiran men hen baraji enen e koye men hono ceerno Mouhamadoul Amine Ka keɓe ɗiɗɗu noon Mouhamadou Amine Ka gonɗo junngo jamam e Mouhamadoul Amine Ka gonɗo junngo nanam eɓe jettama kam foof kaddi jettugol saabu ɗum ɗo ko weltare mawde rendinede e ñalawmaji mbaɗi ni ñalawmaji pinal Fouta ñalawmaji gosdiral miijoji ñalawmaji gandal e gandodiral Farba a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere a wurtini ɗo ende meje a jokki ɗo endam ɗum wonno dawru mon rôle mon ha hande hen gonɗon yo Allah ɓoyne hen yo Allah ɓoyne jokkude endam e rendinde so ɗum yewti mbeɗa welti e joddade ndeɗo e ɓeɗo halifaɓe e yeeso mon hayso tawi en hulɓini seeɗa wiide nde aɗa joddo e Fuutankoɓe aɗa haalan ɗumen holko woni sawra Fouta woni firñitere Fouta walla dillere Fouta no ceerno Mouhamadoul Amine Ka noddi kam nde wi kam mbeɗa yiɗi wadde yontere pinal e jangdi Fouta te mo haalde tokora Mouhamadoul Amine Ka Ciloñ wi wonko mbarnoɗon hen to e Ciloñ saldu Fouta sinno ko sagam ngolɗo lawol ne dusden Ciloñ bel ma yewtan Ciloñ naaɓe e ko fate Fouta ɗum woni kam hen weltade sinno ko sagam kala yewtere mo jewtimi taw ko Fouta sinno ko sagam kala mo jewtidami taw ko Fuutankoɓe sana mo ronku ɗum ko ɗum welde hande adunam foof ko tolnimi ɗum wadde mbeɗa yettamo hen mbeɗa yetta hen Allah no fewi ndo rokki kam ndeɗo fartange yewtidde Fuutankoɓe e ko fate Fuutankagal e ñalawmaji mumen juɓɓuɗi joɗɗi ngarɗuɗi sehilaɓe tedduɓe seeram khalifaɓe sen mbi enen naate e tarih Fouta en wawi sadde kono en wawi wiyebde sen naatri damal ko jonte min heewide Fouta ko jonte tati Fouta handi hoɗama ma won duuɓi ujunaji tati walla ko heɓɓori ɗum kono neɗɗo ubbitaɗo ɗo en yaare hande duuɓi ujunaji tati inira ko Hammadi Walalde ko wittoɓe université Dakar ɓe gaari to e Walalde gone astade en ƴeew yimɓe pour andude dane maayo ngo mani hoɗa ɗum tan nafata façon e tarih ko aftade kon ko nder leydi ɓeta mani ubba ndeɗo leydi man ira ɗon en wawi wonde ƴeewi neɗɗo en wawi wonde ƴeewi goɗɗum en wawi no ɓetirde neɗɗo ubbitaro ɗo Walalde tawa en yaare duuɓi ujunnaji tati ɓooyi e liiji bineɗo Issa waddi dani maayo hoɗama ɓooyi tawi ɗon puɗɗiriɗen noon mbiyen ɗon dani maayo fuɗɗi hoɗede Fouta woni ke dani maayo nden noon sen pecci ɗum pecce jonte tati yontere enen kewi ɗum haalde guila Dia Oga en Toñjong en Manna en ha Termes ha Kolitengel yonto fawi hen kon gon yonto ko yonto almameɓe Souleymane Baal he wondiɓe mum ceerno molle en almami Abdoul Kadir Kane Elimane Boubacar Kane ha yetti Cheikh Oumar ko yonto ummade Cheikh Oumar ha yetti Alhaji Malick Sy Ahmadou Bamba ha keɓɗen koye men ko yonto waddi sen ƴettiɗen jonte tati ha yonto men enen wonni jonte nayyi en pondiɗen jonte tati e ɓen tawaɓe ɗen ɓen wurɓeɗen jonte tati saɗani haalde hankkadi nden noon sen natrigal ɗo damal weeɓat sen mbi enen pondoɗe jonte tati en mbi guila Dia Oga en ha Kolitengel guila to Kolitengel almeɓe gaari ha Cheikh Oumarul Fouti radiallahu taala anhu ha ñettiɗen Ahmadou Bamba en Alhaji Malick Sy ha keɓɗen koye men sen ƴeewi e koye men enen e koye men ko nanten ko min taw hen yonta ɓuuri ngarɗude e jonte keddiɗe ɗe e bang yo bang noon hen yonta ɓuuri ngarɗude e jonte keddiɗe ɗe e bang yo bang woni yonta gadduɗo firñitere Fouta laawin noon nde mbi ko woni ko ɗo yo ittuɗo ɗum woni sawra Fouta firñitere Fouta yonta dillinɗo Fouta ha wayli ko sen pondi jonte tati ɗe oɗo yonta ɓuri rokkude Fouta hande ko farnoto
hejjonte jawtuɗe ɗe keɓe jamareɓe tigui sa ƴetti guili dia ogo en ha yetti termes koli teŋel keɓe jamareɓe kono noon e mbawa fondede e oɗo yonto hol oɗo yonto holko waɗi no Mouhamadoul Amine Ka noddi kam nde wi yewtan amen ene Fouta wondu hande Sénégal ɗo tolni mbimi eyyi sa jaɓide enen mbawi yewtidde ha firñitere Fouta oɗo yonto ƴeewen holɗo jikkuji men tolni noon koɓe joom jikkuji em gonno beel ma wood ko naf men ko addiniɓe firñitade ko addiniɓe lawade eɓe dokki fu ndiɗo ngari kalɗo fuutanki dari wi hande fuutanki ene yeeɓe yeɓirte noon ko ɓuuri heewde noon fuutankagal muɗum alfuutiyu wonti adresse yoni faaro tawi ko Afrique gonɗa walla Europe walla Asie a wi ka fuutiyu wonko yiite caggal muɗum fuutiyu woni komo fuutanki e arab